Assalamu aleykum, banndiraaɓe heɗɗotooɓe Wacceere Fulfulde Koode Radio International Abuja. Barka meɗen nde wakkatiire. Barka meɗen e ñalaande heewki Najeriya duuɓi 91 e heɓuki laamu dimu hoore mayri. Ngam non, Koode Radio International Abuja taskani on taskaram ka musamman to min lartanta on seɗɗa nder taariha lesdi Najeriya. Najeriya ni ɗum lesdi taweteendi to yeɓre hirnaangeere Afirka. Ndi hawti keeri e lesɗe Nijar gila woyla, e Caadi gila woyla lokkel fombina lesdi ndin, e Kamarun gila fuuna, e lesdi Benin gila yeɓre hirna Najeriya. Gila fombina bo gabbude maayo Gini, ngo maayo mawngo ngo Atilantika. Lesdi Najeriya e woodi diiwe ko hewti 36, e galluure mawnde laamorde lesdi ndin, Abuja. Diiwe ɗen hawti e diiwal Abia, Adamawa, Anambra, Akwa Ibom, Bauchi, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta, Enugu, Edo, e Ebonyi, Ekiti, e nanta Filato e Gombe, Imo e Jigawa, Kano e Katsina e Kaduna, Kebbi e nanta Kogi e Kwara, Lagos e nanta Neja e Nasarawa. Hey diiwe Ogun, Osun, Oyo e Ondo, e Rivers e Sokoto e Taraba, e nanta Yobe e Zamfara. Tuutawal Najeriya e woodi haakullojum e howi danejum. Iilalal Najeriya woni pucci ɗiɗi e ciilal. Jooni e ɗum numa yimɓe Najeriya hewti miliyonje 206.64. Ɗemngal gomnati Najeriya woni tuubankoore Ingiliici. Najeriya e woodi yaajirka babe ko hewti kilomita murabba'i 43,798. Nden e juutoral ko hewti kilomita sikoya 2,414. Najeriya ni heɓi dimu hoore mum ñalnde 1 Oktobaaru, hitaande 1961, to ndi fuɗɗi laamu hoore mayri e dow laamu jamhuriya. Hoore'en laamu Najeriya arande'en hawti e Sir Abubakar Tafawa Balewa, dimaaɗo e Tafawa Balewa diiwal Bauchi, dow darnde hooreejo gomnati. Nden e hitaande 1963, Dakta Nnamdi Azikiwe lattake ardiiɗo lesdi arandeejo. Dakta Nnamdi Azikiwe danyaama e gelle Zangero, wonde nder diiwal Neja, woyla cakantara lesdi ndin. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, taaniraawo Shehu Usmanu ɓii Fodiyo, woni hooreejo laamu woylaare Najeriya. Gila hitaande 1961 wadduki hannde ni, ardiiɗo Najeriya arandeejo o laamake Najeriya gila hitaande 1963 yahuki hitaande 1966. Manjo Janar Johnson Thomas Aguiyi Ironsi, kanko ne hooreejo laamu konanko'en Najeriya arandeejo. O danyaama e gelle Umuahia nder diiwal Abia. O jaɓti laamu nder hitaande 1966. Ironsi Waɗi balɗe 194 e laamu Naajeeriya. Gila ɗon, Yakubu Gawan henti dow korowal laamu Naajeeriya, e dow darnde laamiiɗo tataɓo e laamu Naajeeriya. Gawan ni ɗum ɓesngu Filaato, leñol pamarol nder leñɗi Naajeeriya, o Angasjo. Yakubu Gawan danyaama ñalnde 19 lewru Oktobaaru, hitaande 1934. Gawan jaɓi laamu Naajeeriya e mari duuɓi 32 ɓaawo tuccinki laamu Ironsin nder hitaande 1996. O laamake Naajeeriya duuɓi 9. Ngam soynde lortinki laamu yaaki laamu siyaasa, e tuumi wujjuki ceede malla jaɓuki mosle, waɗi konooɓe Naajeeriya les ardugal Murtala Mohammed tuccini laamu Gawan ñalnde 29 lewru Yuuli, hitaande 1975. Janar Murtala Mohammed danyaama ñalnde 8 lewru Nuwambaaru, hitaande 1938. O maayi ñalnde 13 lewru ɗiɗaɓru, hitaande 1976 nder wokki tuccinki laamu ki Nasira, ammaa ki halki ardiiɗo lesdi ndin. Sooja'en les ardugal Laftanar Kanar Bukar Suka Dinka to ɓe paɗɗi Murtala on e wuro Lagos, wongo hango ne laamorde Naajeeriya e wakkatiire nden. Ammaa konooɓe Naajeeriya ɓen nasiri nanguki Kanar Dinka on. Gila ɗon, ñalnde 13 lewru ɗiɗaɓru ndun, hitaande 1976, ɗum hokki Janar Olusegun Obasanjo jogaaki korowal laamu Naajeeriya. Nde laati naane ma hanko ne ballo kinnaaɗo Murtala Mohammed. O laamake Naajeeriya yahuki 1 lewru Oktobaaru hitaande 1979. Ñalnde 29 lewru Maayu, hitaande 1994, o lorake dow laamu siyaasa to o suɓa les jam'iyyawa PDP, to ɗum fuɗɗiti suɓuki mo goppal ɗiɗaɓal les jam'iyyawa PDP ngam e hitaande 2003. Obasanjo jippi dow laamu Naajeeriya ñalnde 29 lewru Maayu, hitaande 2009. Haa wakkati laamu Obasanjo on, ɓaawo hebbinki alkawal e waɗuki cuɓi, ɗum anndini Alhaji Shehu Usman Shagari dow darnde ardiiɗo Naajeeriya to o jaɓi laamu dimokuraɗiyya gila ñalnde 1 Oktobaaru hitaande 1979 yahuki hitaande 1983. Heeni nder hitaande 1983, konooɓe Naajeeriya les ardugal Muhammadu Buhari tuccini laamu dimokuraɗiyya ɓaawo ɗum tuumi siyaasanko'en e wujjuki jawdi lesdi e nyaamuki mosle. Buhari ni laamake laamu konooɓe Naajeeriya gila ñalnde 31 Disambaaru hitaande 1983 23 yahuki 27 lewru Ogustaaru, hitaande 1945. Wakkati ko hanko ma ɗum tuccini laamu makko, amma hanko ma Buhari, ɓaawo duuɓi 30, o lorake dow laamu e darnde cuɓaaɗo ardiiɗo Najeriya to o suɓa nder hitaande 2015 les jam'iyyawa APC, to o ɓesdi nyaamuki cuɓi e hitaande 2019 les jam'iyyawa APC ngam Buhari ni no Pullo ɓesgu Dawra woyla Najeriya. Janaral Ibrahim Badamasi Babangida tuccini laamu Muhammadu Buhari nyalnde 27 lewru Ogos, hitaande 1985, to o laami Najeriya duuɓi 8. Babangida acci korowal laamu Najeriya nyalnde 27 lewru Ogos, hitaande 1993. Gila ɗon, Babangida rokki Shonikan laamu lesdi ndin, to o yii ɗum ɓuri sembe makko. Chief Shonikan yii laamu ɗum ɓuri sembe muuɗum. Iga ɗon o hokki konooɓe Najeriya laamu les ardugal Janar Sani Abacha, nyalnde 17 lewru Nuwambaaru, hitaande 1993. Abacha laamake Najeriya duuɓi 5, gila hitaande 1993 yahuki hitaande 1998, wakkati ko Allah mayni mo. Gila ɗon, Janar Abdul Salami Abubakar jogii korowal laamu Najeriya, yaaki cuɓi dogginaaɗi ɗi hitaande 1999, to ɗum suɓi Olusegun Obasanjo, waɗi duuɓi 8 jippi. Ɗum suɓi Umaru Musa Yar'Adua nder cuɓi ngaɗaaɗi hitaande 2007. To o meeta dow darnde ardiiɗo Najeriya nyalnde 29 lewru Maayu. Umaru Musa Yar'Adua maayi nyalnde 5 lewru Maayu nder hitaande 2010, ɓaawo duuɓi 3 imo laamoo. Ɓaawo mayde maako, ɗum rokki ballo maako Goodluck Jonathan jogaaki korowal laamu Najeriya, yaaki cuɓi dogginaaɗi nder hitaande 2011, to o dari tefuki korowal laamu les jam'iyyawa PDP. To ɗum anndini hanko on heɓi jaalorgal dow luudankeejo makko Muhammadu Buhari. Jonathan laamake Najeriya duuɓi 5, gila hitaande 2010 yahuki hitaande 2015, wakkati ko Buhari on doƴƴi mo e cuɓi ngaɗaaɗi. To Buhari on laamoto Najeriya gila hitaande 2015 wadduki hannde. Ɓaawo heɓuki laamu dimu hoore Najeriya, Najeriya yiidi e konu nyaɗɗum nder hitaande 1997, yaaki hitaande 1970. Wakkati ko lenyol Ibo en tefi senduki lesdi ndin, ɓe tigga lesdi maɓɓe ndi ɓe noddiri Biafra, les ardugal turtuɗo Ibo en on, Odumegwu Ojukwu. Seyni konooɓe Najeriya bawtii mo, to ɗum waɗi nasara mulmuki aagal turtuɓe ɓen nder hitaande 1952. To amma nder hitaande 1953, Naajeeriya yiidi e goɗɗum bononda, ɗum konu Maitatsine, umminɗo fitina diina e nder wuro Kano. Nder hitaande 2009, Boko Haram futti e fuunange Naajeeriya, bononda ngonɗum haa wadduki hannde ɗum yaroya hoore majjum. Banda kaɓe diina e ɗe feerotiral lenyol e lesdi ndin e diwe feere-feere, bananta haɓre Zangon Kataf e Kaduna, e kaɓe Jos e nde Shagamu e Ibadan, e bononda wujjooɓe na'i ɓe ornga e woylaangeere Naajeeriya, co'iiɓe jooni wujjooɓe yimɓe tefa joɓdi. Naajeeriya yiidi e bonondaaji feere-feere nder duuɓi 51. Amma fuu e non, Naajeeriya heɓi nasaraaku nder ɗi duuɓi. Hayri ne lesdi ɓurdundi sembe risku e ɗuuɗoral yimɓe e jaadirka lesɗe Afrika fuu. Ndi 26 ɓurdundi mangu e winndere fuu dow foondol GDP. Naajeeriya ni e woodi lenyɗi feere-feere ko hewti 250, bolidooɓe e ɗemɗe ko hewti 500. Nden koo ɓeye e woodi aadaaji fina-tawa feere-feere. Amma lenyɗi nayi woni mawɗi to nder kawtuɓe e Hawsanko'en e Fulɓe, ɓurna maɓɓe gila woylaare Naajeeriya, hey Yorba'en e Ibo'en gila fombinaare lesdi ndin. Naajeeriya ni ɗum lesdi ngoodundi tokkooɓe diina Islaama e Masiihanko'en. Limngal holli julɓe Naajeeriya e woodi geɓe ko hewti 61%. Ɗo min ngaddi ragare taskaram ka min taskani on ka musamman dow heewuki Naajeeriya duuɓi 51, dow darnde sakiraaɓe kuugal Aham dariiɓe moƴƴitini ka taskaram. Min Ibrahim Yero Mo Daake, taskuɗo taskaram kam, wi'ata on, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.